بركاجي ما دا يفيض ما دا يسموري هكذا كلامو يا لابن سعيدي ما دا يفيض ما دا يسموري هكذا كلامو يا لابن سعيدي bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirde Pindi TV kono kadi ne ka amtuɓe yebde gande ɓaleɓe walla ɓe mbiya gande mon onon ɓaleɓe so tawi on ji amen on ji ngoɗo ayawo hakkillaji mon jahata koye ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu ganda jokkannoɗo enɗam joguinoɗo kadi ne ko laaɓi yimɓe foof ina teski kala ɗo julɓe goni ina keptinnombo oɗo noon so tawi on jimbo on nannudinama e makko ko almudo makko tigui rigui kono kadi ni en calmini khalifa makko hande gonɗo e less leydi ceerno Cheikh Tidiani Baro en calminimo kanko e ko satimo ko takkimbo kalo ceerno Abdoul Aziz Sy gando joɗɗo gandal mo ganduɗa mo yiɗano ni nam yaade e téléji e radio ji kono noon so tawi gandal ma ina laaɓi ina heptina ina moƴƴi so tawi julɓe cohlima ngara e makko min gari ɗo min garti ɗo ngol ko lawol tataɓol ko heɓtinde noddoɓe hewɓe wiyoɓe amen yo o artu wonko o jogui emin cohle makko ngam kadi ne wawde hutorade ceerno Abdoul Aziz en batta joni joni so wona calmina ɓen ɓe ganduɗa ko almuɓe ma yeeɓiyankoɓe ma yiɗɓe ma sehilaɓe ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله جبا مود من سامني من جوريما من ياغي ما دعاء من ندي اون دعاء بدويان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مسلميني suko e mawɗo debbo e gorko ewa julɗo emi wona julɗo fof wiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi salmina damalam e galle ceerno Ahmadoul Mansour woni ci Ahmad Boli mi salminimo mi juurimo mi ñaguimo duwaw mi neldimo duwaw mi salmini khalifa amen o ceerno Cheikh Ahmad Tidiane Baro radiallahu taala anhu e Allah juutno nguurɗam makko o ɓooya gollude golle ceerno accuɗo ɗe e mii ko ceerno Haji Malick Baro e afa ceerno Ahmadoul Mansour woni ɓiye ko ɓiyeɗo ceerno Sidi Ahmed Baro ɓen fof salminama juurama ñagama duwaw neldama kadi duwaw inchallah. ceerno Abdoul Aziz Sy ina jeeya hande ko ɓuuri tampinde yimɓeɓe heege heewi caɗele ne keewi ha miijade yaltude leydi ndi woni ɗaɓɓude kayitaji yaltude leydi walla nattude leydi ina teska yimɓe heewɓe ɓe min tawata ɗo yiɗɓe yaade hono ɗum sifori. alhamdulillah rabbil alamin neɗɗo kam e ñagol Allah subhanahu wa taala tan alhaali yiɗɓe ɗannade gara ndewo ɗo beele jo so ɓe jeehi Allah no waɗaɓe toon tawfiq Allah walla ɓe kayitaji law ɓe garta law o saha zaman o ko gasi ha paari neɗɗo fof yahata koye keñe e jomumen sen jaaha noon no keewi arde ɗo wooda ko mbaɗana inchallah so jihina Allah newnantaɓe kayitaji law ɓe kaɓa koɓe jittudu ɓe ƴetta arsigaji mabɓe ɓe garta ga e leydi law taw wona juuɓe gon duuɓi sappo duuɓi nogas taw gartani ɗum addata ɗo inchallah. ene waɗi ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe toon to waala fendo France walla mbiyen Amérique kayen dañi toon ɓesguji kewɗi kono hande ina cohli dañde nationalité woni wontude jeeyi mabɓe ɓe gonta ɓiɓɓe leydi France ɗum ni kabaru majjum hay ɗum no inchallahu on ko Allah resdi en hen so joomum en jokkodirama tan inchallah en mbawi wallidirde hen inchallah joomum en daña kayitaji no kaniri ni tawa ko dañgol kode dañgol rewgol lawol inchallah en ndewnatɓe tan te ndewna tan ɓe woɗɗi heddiɓe tan inchallah en jottidiram hen no fewi so jiimin jooɗi e télé min kala ko hoolade ko watte ko e jogade hen kadi machallah ko Allah rokki en hen ko en titro en bakkaki noon kono wonko Allah resdi hen inchallah jotidiraɓe ne gandi en hunde aywa inchallah en ndewnat ɓen te ɓen ndewnaɗo tan Allah hokka men komi jiiɗi ko inchallah.
ceerno Abdoul Aziz Sy min mi ari ɗo gardume yimɓe yeɓɓe émission yiɗɓe yaade caggal leydi nana jeeɓimi nawɗaɓe caggal leydi hol sirlu ceerno Abdoul Aziz? ɗum gonko baɗe Allah e baɗe barkeji seeranɓe tan e barke ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu barke ceerno wayro ngaɗa hunde fof min kala ko jahanmi koye barke ceerno e fimde ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu caggal Allah e nelaɗo mum e cheikhina Ahmad Tidiani Sharif radiallahu taala anhu koye barke makko e doole makko kumtata haaju julɓe barke ceerno aywa mbi neɗɗo sa yiiɗi ceerno ma a hooloto ɗum caggal noon no kooliɗa Allah subhanahu wa taala kooliɗa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kooliɗa cheikhina Ahmad Tidiani radiallahu taala anhu aywa jogonde no hoolare kadi e ceerno ma kala ko jogimi e kala ko dañmi fof ko ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu koye barke moko kemmi ɗum koye fimde moko kemmi ɗum inchallah mawla inchallah ɗum noon ko noon e barke Serigne Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu pewɗen koye nana anni yimɓe seyɗaneji waɗi ni hay rewɓe wondoɓe e mawɓe mumen e nder galleji taw mbawrata walla debbo jooɗo e nder galle tan tikka wayno piyaɗa taw fiyaka ɓe mbi ko seyɗaneji kono noon ceerno Abdoul Aziz Sy mo ceerno Mouhamadoul Mansour Bara aɗa jogui hen ko laaɓi. eyyi alhamdulillah rabbil alamin fof koye barke ceerno radiallahu taala anhu aɗa wayra onon jooɗi e nder galle mon tan oɗon gona eɗen jewta oɗon jala a tinta tan ha joomum ummo tan addanma yeeso wongo nga anda e muɗum ɗum no watta ɗum ko seyɗane gonɗo e nder galle he so ummimi oɗo tan fayo oya yimɓe ne kaɓa ɓe ganda ni ko waddi ɓe sahaji yimɓe ne kaɓa ha mbarodira ha kaɓa haade wulde jaw sa joƴƴinimi e nder sal holko waddi on goto fof wiyata ko min anda ni ko waddi min ko waddi on ko noon nan e nder galle he on ganda ɗum on noon so yaltani e galle o inchallah galle on jaam dañjaki hen te kala jogui jooɗiɗo e galle mum yiɗi ko daña jaam e galle mum jaam e jamolum daña ɗum e ɓesgu ma dañja ɗum e jaam galle ma dañja ɗum e jaam suudu ma dañja ɗum e ɓiɓɓe ma dañja ɗum e taniraɓe ma dañja ɗum ha e jatiraɓe ma jaam kala ko ala jaam kala ko gayen jaam gays nani bone gaynata ɗum inchallah mbaɗen feere galleji jaam no gona hen on solution noon Allah hokki en ɗum inchallah en bakkaki hen noon kono ngal gueɗal kam Allah rokki en hen enen jedanakal Allah rokki hen kadi en balli hen yimɓe ha heewi koye télé kalten en kalani e audio en kalani e rukku gonɗen koye télévision kaleten aywa wonɓe bannaɓe ɗum machallah ɓe jii hen nafoore nde moƴƴi inchallah fof noon koye barke Allah e barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e barke cheikhina Ahmad Tidiani Sharif radiallahu taala anhu e barke ceerno Mouhamadoul Mansour innu ceerno Ahmad Bara radiallahu taala anhu en jii en katta tan e seyɗani gonɗo o e ɓesguji gonɗi ɗi galleji ɗi kono noon en kalat seyɗanuji ɗi ganduɗa o ko gonɗo France walla gonɗo Amérique mahiga galle mum yiɗi hen hottu wiya galle o ko baɗɗo seyɗani e hay ɗum ne kadi wonko watte e nder galle he so Allah jaaɓi kala seyɗani gonɗo ɗon eggat faya banggue goɗɗo ɗum hande ne heewi kala ko mbatta aɗa sooda leydi walla aɗa ƴewɗa galle ƴeewa mo kooliɗa ƴewanma woni oto woni puccu woni debbo kala ko neɗɗo natta yo yurno ɗum ƴeewa toon so yeehi holko tawata toon woni galle mum woni puccu mum woni oto mum woni joom suudu mum kala ko natata ƴeew hen ha mo kooliɗa haalanma hen kono yonma puɗɗa nadde wona umma tan naati hen addata ɗeɗo caggal fof inchallah wi galle ko naderde kono noon ɓe paamani ɓe mbiye ala o fotani ɗum haalde wi galle ko goragu hande heewi caɗele kewɗe wona sukaɓe wona mawɓe soodoɓe leɗɗe goɗɗe ɗe gona ɗi ko fina tawaɗe tawa ko yahoɓe pikkiro walla totte poɗɗe jara kono ceerno Abdoul Aziz ina teska wonko jogui hen ko laaɓi eyyi min jogui hen ko pomade mo gandanɗa pomade o yaha tan ko affaire gorago eywa miiɗa segde hormaji yimɓeɓe kono alhamdulillah rabbil alamin pomade o kam so neɗɗo hurti ɗum ma yi hen hoore mum no feewi aywa inchallah ɓoyama hen no fuɗɗo ɓoyede hen seeɗa fodi duuɓi na fewne kadi na yaaha inchallah guila en cuwa yaltude ɗiɗo téléji alhamdulillah rabbil alamin ko sodannoɓe ha jii hen nafoore nde ko ɓe ñaagui en yen jooɗo e télé kaalen ɗum miiɗa noon woɗɗude hen kono neɗɗo so noddi tan inchallah ma haalana waɗirte miiɗa segde hormaji ɗi kono affaire goraw kam inchallah wonko Allah rokki en ko laaɓi ganduɗa inchallah
so neɗɗo hotiri ɗum ma yi raha o inchallah. En toñata hay goto en mallata hay goto o waɗi watti waɗi koko wawi min ndewi ɗo min defti ɗo ko nana teska ɗo banggue nadorde walla wawde golle mum ngam hormo on hol sirluma e ɗum ɗo a rewi ɗo a refti ɗo te aɗa suusi haalde aɗa suusi haaltude ɗum ko ka joguiɗo ɗo dallodirɗa ɗo nokkuɗa saabu won haalannoɓe natti haal e fof koye barke ceerno Hamdoul Mansour radiallahu taala anhu aywa kadi goragu wonko somoto caggal goragu aywa jomum sikka goragu ma yeehi taw wonko suumi to ngo so somtaki ɗum goragu ma wawata adde aɗa wawi ƴettude pomutuji no a waɗa hunde fof kono a dañca hen ko ne jiɗirɗa ni ko soomi caggal gora ko ɗum ma somto so ɗum somtima noon inchallah puɗɗa dañde ko jiɗɗa ko so ɗum fof noon wawi wonde ma jomum ne wawi daranede ƴewne goragu mum holto tolni e holko nangui ɗum aywa aɗa wawi jooɗa tan gona gorko ta ha ɓoy tan hunde yaha tan yaha laaɓa tawa noon cikka ko goɗɗum taw wonko soomi hen ko soomi toon ko noon to somtaki inchallah kala ko mbaɗa wadde hen yahata inchallah. ɗum noon garaten joni koye cuurayi mo joguiɗa cuurayi seydaneji oɗo cuurayi eɗen teski ko jiiɗen kam en toñani en mallani en pelani kono ko an goto jiiɗen ina hutoro oɗon cuurayi e cuurayi seyɗaɗe on kam alhamdulillah eɗen jogui hen machallah ko Allah rokki hen ko fof noon koye barke ceerno Hamdoul Mansour radiallahu taala anhu aywa on cuurayi noon sa uri ɗum e galle ma inchallah ma yi an hoorema ma tin wonko wonno ɗo netti wonde ɗo so ɗum tin an so jomum wawi jooɗa e galle ma ono fof on jooɗo ha ɓoy tan jomum ummo tan ɓoɗma ɗum mooƴa so ɓoɗma ɗum mooƴi tan andu wonko memma walla wonko tasima ɗum yeewi hande e galleji walla gummoɗa aɗa faya taro tan hakkude galle mon tan mbayana masaɗo courant ni sa wayi noon tan andu an wonko félicima wonko gonɗa e nder galle ko a yiyata ne yima kono a yiyata ɗum aywa kadi taroɗe kadi ne moƴƴi tan galleji ɗi jamma soɓe lelo ɗo ɓe mbasa ñifde lampaji ɓe gacciro noon lampaji kuɓɓa ha ɓeeta ɗum kadi mi rokkoɓe ɗum taroɗe ɓe mbasa ñifde lampaji ɗi soɓe jifana lampaji tan inchallah soɓe gaari tan min mbawi nadde hen taw no moƴƴiri ni saabu wonɓe toon jiɗɗa lumiére aywa sa ñifino ɗe mbawi adde kono sa waɗi lumiére o tan soɓe gaari hay soɓe ñadde hen heeɓe taroɗo ɗum inchallah ɗum kadi julɓe mbatten haqqille no fewi inchallah reftu hen mbiɗa e nder taroɗe ɗe e ɓe mbasa ñifde lampaji taɗe jamma soɓe lelo ɓe mbasa ñifde lampaji duusuji ɗi ɓe gacciro noon huɓɓa ha weeta ɗum haydara bonnata aywa no ɓuurat moƴƴude tan saabu won hen ɓe gandanɗa soɓe gaari soɓe jii lelowal ngal tan ɓe tarata ɗum ɓe jaaha laabi mabɓe inchallah kono soɓe jiiɗi niɓɓi tan ana min jiiɗi tarude kamɓe yimɓeɓe jinneji eɓe jiiɗi tarude ko heewi hen ko toon ɓe jangata jomum eyyi jomum kadi yo ɓe mbatten haqqille no fewi inchallah tesko ɗon jeeɓon paamon ko o tigui woni ceerno Abdoul Aziz Sy almudo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro kono tan pewɗen joni yidde laamade ene heewi yiɗɓe laamade yo taw Allah no feesi aɗa jogori laamu kono mbeɗa yiiɗi laamu mbeɗa yiiɗi arda naggam ha naggam hojomaji men noon goɗɗi eyyi laamu ko alhamdulillah rabbil alamin aywa kala ganduɗo ceerno men kam machallah o meeɗa tawoyde hay goto e nder paale muɗum ala président baɗo wiide ceerno Hamdoul Mansour radiallahu taala anhu ari tawi kam e nder paale muɗum an kay jawro haaju ngara tawmoto wonɗo humtanma haaju ma e to jooɗi ɗo eywa enen noon ko ɗen pele tan ndewɗen inchallahu mawla kala mo jokkidirɗen e barke ceerno Hamdoul Mansour radiallahu taala anhu aɗa wawi ene wawi waɗede ko yiɗi ko inchallah to hawri e hoddiraji Allah subhanahu wa taala inchallah siftoran min ɗo ɗo gonɗa ɗo so neɗɗo yiiɗi ɗo arde holno ardata ɗo e tonggode ma nde keɓeteɗa eyyi min mbiɗam parcelle tan unité 20 ancien pédagogue ɗo tan so neɗɗo ari ha ɗon so noddi tan inchallah ɗo hakkude numéro tan so neɗɗo noddi so ari tan inchallah ma sukaɓe garen walla min e hooram min ƴettat téléphone am kadi ɗum kadi ne jeeya e gueɗam mi mbiɗa jogui sukaɓe hewɓe nan e galle he kono kam min téléphone am mo golliranmi o mo dokkiranmi o ko min ƴettat téléphone hay goto haalata hay goto ko min kalda toon min haalata min haalate min watta fof inchallah mi rokkata kadi hay goto téléphone am yo jogono kam so neɗɗo noddi yo nooto kala nodduɗo ko min o Abdoul Aziz heɓata inchallah siftoran min hol waktuji keɓeteɗa e hol saaha mo neɗɗo arata eyyi min kam kewmi heeɓe tan ko à partir de tusbaro juulama so tusbaro juulama saabu koye haajuji julɓe yimɓe gonata ha suba ko foof ha 8 heures ha juule salatu ha waɗi e wasifa e waɗi e foof inchallah nden fof fuɗɗo lettade seeɗa fof to daña ɓandu mum seeɗa 14 heures kam inchallah kala noddu fof ma heɓen inchallah
hol erago ngo eroɗa ɓen ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe Pindi TV kono kadi ne ko yeeɓoɓe jewte ma ina jokkodira e ma ɓe nana nder leydi ɓe nana caggal leydi sana mbiɗa welti e kamɓe fof tan inchallah kadi inchallah mi ɓeydanma kadi won seeɗanuji jaggoɓe sukaɓe kaɗaɓe ɗanade eywa ɗum kam Allah rokki hen kadi machallah kala mo jotodiraɗo hen fof machallah so rokkama ɗum tan ma dañi raha inchallah mbiɗa salmina kamɓe fof mbiɗe juuro kamɓe fof maccugel moon almudeyel moon Abdoul Aziz Sy mo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro haalduno e moɗon haajuji ɗi fof noon e ñaagui Allah subhanahu wa taala kala gadduɗo e meɗen haaju Allah humtan ɗum haaju o no haadirni inchallah allahuma salli ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. Allah jarama o jarama on wonno ceerno Abdoul Aziz Sy almudo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro en jetti khalifa makko hande ceerno Cheikh Baro Mbour en jarnimo kono kadi en jetti ɓen ɓe ganduɗa ko suɓiɓe Ayaw Habrirde Pindi TV cuɓi ceerno Abdoul Aziz Sy heɓtinde golle makko nunɗal makko jokkere makko enɗam o woni kadi neɗɗo baɗowo social ballowo yimɓe en gardani on fannu kono en jokkodiri e hewɓe en gaddiɗo yimɓe o nawi ɗumen caggal leydi ɗum ina laaɓi en ɗum ɓooyani no feewi ko ɗum saabi mbiɗen yen gartuɗo jokkodiren e makko o walla julɓe saabu Allah no wallirannoɓe ni tonggode makko ko 77 644 99 51 77 644 99 51 émission mon ko ɗo haadi ha saaha goɗɗo hawrude welede gueno jokkon e yebde télé mon.